ɓe jinno tan komi yalta galle o wallahi sakko sam no worino o teni terawayi kam mi woppata ɗum do ni jibini hefta teni terawayi o triya salamu aleykum ane ko mbattani ko wondima hen ka pewno bagage ma pour haɗa mbimi ko wondima hen wona ɗum jinnoɗa yaltindemi galle o gandumi min ɗum jinnoɗa a dañi ko jinnoɗa ko ƴiƴam dima a heeɓi ko jinnoɗa ko hay darbam o ko darbam mi woppata ɗum do henna mami ça va no mbaɗɗa e tampere en mayrodiri mbete alano ɗo mawɗum yettoral bisimilla ma inde ko banam gorko yero ayi de kanko nelno kam e jibi mais comme mi wawa haaldude jibi mbimi ara mi haalanma o yi jibi ne jogannoma 500 000 tottani mo comme ko affaire famille mbimi wawa haaldude jibi mi ara mi haalanma an kam ko meɗen gowodiri ni woodi bane gorko sonande tampinma amnata bane gorko ne metti jeew kawmakko ko resnatmo ko kalis subaka de kiki ɗo wiyamo addu so fini kadi o wiyamo kawnda janggo kadi o wiya addu ɗum ɗon fof de ko wasde hoolade tan de omo yiiɗi yidde ko ɗon tan wawi hadde jeew ñande ɗo wino omo yaha wuro kayraɗo o limi kalis o tottimo wondi hen balɗe ɗiɗi o artiri kadi o yo haytiyade o farat ko ha taske o juutoyade jeew joni hanki jamma tan kaw makko noddi kam wi tottirmo kalis makko wondi ka accata kam ɗo bo hoɗon min a anda kam deke min komi dima de min komi dima ko woni komi dima a rewata mbima mik he a accata kam ɗo ko woni accata kam ɗo wona ko min fannuma wona ama yaaji ganda wadde enen fof keɓdata enen fof jahata wadde min haajam yo bon hen sa acci kam ɗo ko mbaɗatmi ɗo mi haajam yo bon hen min ganda hay wadde teni tarawayam mi woppantama ɗum ɗo mboɗo andi ɗum ko gonda wadde ko fof ko soobman a accata kam ɗo ko soobman beele mi yalta garta e sakos ma kono min jarani aɗa waɗa soob komi jiila tonoɗa ko yomi yah mbimi welde jarani ganda kada komi waɗa jahat soobo jarani komi jahat ka jaaɗo allah no seedi ma laab a yi o darla ko min adduno mbimami ƴettu o fof darla ñam fof o ko darla wan ko min adduno o darla mi woppantama ɗum do en to taw ko min goppantaka cohlu min komi jahat hana bittin neɗɗo gara tawa neɗɗo e galle kawmum to gara tawa neɗɗo galle kawmum somi hubbi kilin mbiya kilin o hubbata ala fof ka waɗa wari aɗa habde yam hay wallindeme 12 a waɗi hay wallindeme 12 mbeɗa luuɓe doodeje fof a waɗi komi jahaɗo ya an ka jaaɗo ka momana allah jaɓi de anda kam accitama ɗo tawi ka lomowo tan ama dañ saga ma taɗa andi julde ballima ko jultoyo ko ni tan kanko heeɓi halis makko ɗum ko jaam comme mbino arin tan omo woytuno kam mbimi yaha mi haalanma comme aɗen gowodiri kam mi haalanma ɗum wallahiyanno aɗa yaafo emin joguinima hakke de non ala probléme yero ko mbeɗe weltema sa yi korsinmami nangumami kono mbaɗuɗa e makko ni ayno way hamnade ni hay goto waɗanimo supporté ko an tan wawimo wadde supporté kalif ma allah noon ko noon tan mbaɗo mo wurtema aɗa waajo kadi aɗa artiramo mi famodir tan vraiment mi weltima a jarama merci a ñallani non c'est bon merci bisimilla ma wallahi mi weltima ok mama Kadia a goɗɗo jarama merci beaucoup jarama amnata merci yallah yo moƴƴere gara boyne jokkere en amin amin ɗo ɗo biddo moƴƴo noon ne wawno mawnikinade walla goɗɗum ƴeew tan ko yero suuti mo ne tampina mo ne adda haadu yero ko ni tan way kono noon allah ko moƴƴo ɓa tan allah ne wurtimo e woɗo biddo yettere allah mboɗon ɗo jooɗi de eɓenen dow eɓenen kaɓɓe bagaseji noon eɓenen ndendina ka abdou ila yoro ala o e o wadde wona yero tan wona yero tan de hay ka abdoul wi kañum ne taɗa yaari ni hay goto nanata yero yeehi woppimo ɗo wona noddiɓe kam mi noddiɓe men gara moƴƴi kamɓe ɗiɗo fof goto mabɓe fof tawmi ɗum koñe rendina kake muɗum ay moƴƴi haaɓe tawami ɗo eɓenen gara de ɓe noddiɓe moƴƴi a noddi min nodduma yero min noddumon jooɗo mi ala tande
hay sa ala temps min noddu mon kam ma jooɗo keɗɗa kam baɗam simin komi jagoo yero mi waɗa tan gandum de wona ni woni teddugal ko wawi hen wonde foof an e Abdoul oɗo jooɗiɗo so jeeyi ha oɗon mbiya oɗon etta bagasuji mon oɗon kabba oɗon jaaha ɓamdona yam walla ɓamdona e goggo mon Yasine kono on pinat tan goo fof wiye mi rangi bagage am tan gonmi koye hodde ko ɗum woni teddugal wona noon woni teddugal de aduna noon sa woni hen teddugal noon dasetake rondere ganda ɗum kam wona ni foti wade kadi onon hayso wona haydara ni yero ɗo ko galle ma ka Abdoul kazalika wadde so tawi on gondi ɗo ka Abdoul kam ni ɓoyani ɗo kono an ko famɗi a waɗi ɗo lebbi jeegom e galle he a foti andude jikku kawma a foti andude jikkam e jikku galle o no wayi siforade fof so tawi ala ko heddi sona aɗa yaaha sinno ko sagam jaaha taw koye dow teddugal taw ko fijirde e jaleɗe kono son jaari ni kay yooɗani wallahi onon kalɗon ko fof gonga sinno ko saga yitere wayata kono noon min kay mi hori min ko teranga tan gandumi mi haɗa nina mi hersini mi ara ɗo baɗam woni hin ɗon rewa Allah jam e jokkere enɗam e teddugal tan fonno kam ɗo wadde kono noon somi tawi ɗo koɗo ɗum faaɗi ha wi ina yaaha idittomi ko yaade daral tan mi waala less mbareje ha mi continue ko jeeyanmi ko toon mi rewra noon mi hoota saabu min kala tawɗomi to jeeyami to anda min komi neɗɗo teddugal mi teddinat hoɓɓe ha ɓe gara hoot mi wooda ka lawimi e baali c'est vrai mi totta ɗumen mi ɗumen jeehe min ko teddugal tan gandumi min mi anda faaɗede bon min kam asiyo wo c'est que bon ko jinnomi haalde ko jinnomi haalde hen ko asiyo mo jinnomi haalde hen ko bon aɗa andi min komi dimowo bon so taw ka dimo a aray nokku aɗa andi an déjà min e ma komin guijiraɓe ko fedde dow tan fedde less hecciɗa kam tan ko duuɓi ɗiɗi donc komin guijiraɓe seulement ka kawam pasi an nenam jiiɗi yumma e baba deuxièmement nenam no wawi jibindema si no wawi par ce que kañum woni afo mais so taw mi yeehi mi ari do e galle ma bon jaaɗa ha asiyo mboɗo faada mboɗo ɗumine mi yaha furuto fura wa par ce que fura no yaajani hoore mum wa no waɗi maayo no waɗi liddi maayo no waɗi makrune bon ɗum ɓuranimi wonde ɗo en dugo jamma dugo ñalawma je vois pas les ala gartamu dal c'est ça les ɗum tagi dal goppe mi yaha tan dal mi wona e jamam mi woppa mon e dow jam moɗon jam ɓuuri jambere hoore wa yaro ko mbiɗa ko fof ko gonga jam ɓuuri hammadi kadi jam ɓuuri jambere kono e kala no wawi siforade ganda hay so tawi min e ma ken fedde dow e less hay so tawi ko duuɓi ɗiɗi keccumami komi jinnaɗo ma kadi komi kawma mi salaki noon ko kalɗa ko yumma woni afo tene kadi ahan kay wawi jibindemi kono noon heddi ko aduna kala ko jiiɗa tan ko teddugal woni foof hande ene yotno sa felliti aɗa rutto Fouta an e Abdoul o jooɗiɗo goo fof e mon mi waɗan ɗum koltu mi itta ko jogimi e doolam hewde famɗude mi totta ɗum wona jooɓari mum saabu hande endam naati ken ƴiƴam gootam ka baɗam te mi dañata kadi badiraɗo ɓurɗom kadi ka ƴiƴamam sa yii mboɗo wima yero wani ko yidde tan peewa sa feewi ko an nafata
ay abdoul oɗo jooɗi ɗo yasin ko baaɗi ko min moftata yasin wadde enen fof ken ƴiƴam gootam kadi ken famille gooto kono noon ganda noon galle o hay hunde mo ɓuranimo ɗo ko galle ma sinno ko sagam noon saɗa rutto fuura taw ko teddungal woni hakkude me ma teddungal kadi woɗon hakkude ma e goggo ma sabu ko ɗum tan foti wonde fodde amen sabu min an aɗa andi teddungal fof ɓilima hakkude men ala fof ken baddani ɗo kono ay ɓaawo muñal fof ko alhamdulillahi sinno ko sagam soɗon jalta ɗo jalta toon ɗo taw oɗon pija oɗon jala enen fof eɗen goni goto kono aɗani son jaltirini galle o welatamen kila jibinami yaya mi meeɗa hersirde ni ala yo annene anani gacce bojji son jeehi tinno ɗon ayi de tan ɗo ayi ɗum woni ko kalanomi ɗe balɗe ko fof mbimami ota teftomo ay ɗum jiitama ɗo no wayi hewde probléme ni fof ɓerde nde haydara ala hen ɓernam nde fof leppini ɗum i ɓe kay ar ndewe noon ɗiɗo bojji ummoje hen ɓernam nde fof leppi ɗum ɗo no yurmini ha mayi koto wa haal nden tan ƴeewenno jewtidene ma yero ande woro waɗni sa waɗini a annat kam de baɗa woro waɗi ɗaccu bojji ma ɗi problème uji ɗiɗi fof ko wiɗa wala woro waɗi heɗomi sa waɗini a annat kam min ɓernam fuɗɗimo leppude nani woro waɗi ka mawɗo kellifaɗo anani abdoul nanto jooɗi no woya aɗa jooɗi ga aɗa woya ɗum ɗon yoɗani min lepti hay dara waɗani oppo bojji heɗomi hay dara waɗani oppo bojji ma ɗi ay aduna o kala ko jiiɗa tan koko findintuma ko mbaɗanɗa ko fof ko ronkunode famde tan kono mbaɗo joni a faami enen fof en goni e jammen jarani bojji anani oppo bojji ɗi jarani anani daraɗo en woya jarani e ala woro way ƴeew ya heeb dow keeɓa suudu ma kuɓɓa kilim ma anani joni goggo ma yasin defta bottari gotta ɗum ha deeɗi mum keewa ɗum dal mbam wiide anani oppo bojji ɗi anani eyyi mi yettoɗo wallahi somi hoyɗirin ɗum ni ɗe gacce fof somi sokki paalam ɗi to walla mi rono ñooro walla gammi kono wona gandoon suumi anan seedi abdoul ɗe gacce kay min tan foti woy accammi woy mimi ala abdoul accu bojji ma ɗi wallahi wona goto funtam o jolni no waɗi ɗe gacce meeɗa tawi gacce paaɗi mbaɗa andi somi hoyɗiri ɗum ni somi sokki baalam ɗi ɗon tomi ko ñooro wallahi abdoul kono wallahi gappami bojji ma ɗi ƴeew ay ko gonɗa e wadde ko ɓernam nde fof nan lepp min kay hay dara waɗani woɗa kam wappudemi tan mi yorkira ga ala abdoul wote punte ka gompe kammi woya e heɗomi a heɗorami haala ma ay mawɗo ala abdoul falta ɗe boroɗ abdoul artir haqqille ma o fawtani woya artir haqqille ma o ƴeew guiram ɗe ni nan jaltini gonɗi wallahi ƴeew guiram ɗe nan jaltini gonɗi sa waɗini min mi anat o bojji ma ɗi